eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande alluwal ngal ɗo on jangguino ngal deftoɗen jokken dow to attahiyatu lillahi les azzakiyatu lillahi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi ngaren ɓennen hande gadden ay anani ay at ɗay yi ba tos aɗɗayyibatos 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 mbawa janguɗu no moƴƴi ayɗo sala wa poɗa tu watu gada lillahi ma lil lahi a heɓi aɗɗayyibatos salawatu lillahi sa yiɗi noon usto garta ko ɗo ayi ɗi gusto binno usto ha mbaɗo yiide ayi usto kadi ha ɗum ɗo henne mbawen ɗum nawde oto banggue ayi mbaɗen ɗo pesguel hakkude ɗo ayi mbiya at ɗayyibatos salawatu lillahi at ɗayyibatos ay ba tos aɗɗayyibatos accude u tos sala watu lillahi ngol lesgol janguɗa hande at ɗayyibatos sala watu lillahi wona aɗɗayyibatus salawatu lillahi aɗɗayyibatus salawatu lillahi teskuyo yo wonɗo no moƴƴi ayno arab qur'ana windirta ni andu ko noon pular windirta to banggue polle kamɓe nandi to banggue sidda kamɓe nandi to wasde fodde kamɓe nandi ɗum saabi sa ƴeewi tan at ɗay ay ɗa o siddi ay ya o siddi at ɗay yibatos ay sa o siddi at ɗay yibatos sala wa ay fooɗi to ay lilla ay fooɗi hi wona at ɗayyibatus salawatu lillahi aɗɗayyibatus salawatu lillahi aɗɗayyibatus salawatu lillahi bindol dow attahiyatu lillahi hakkude azzakiyatu lillahi ngolles aɗɗayyibatus salawatu lillahi jangen attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗɗayyibatus salawatu lillahi pamto attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗɗayyibatus salawatu lillahi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗɗayyibatus salawatu lillahi attahiyatu lillahi
الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله ay ɗo henne ala ko hunde so wona Allah ɓolo fof ko lillahi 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 garowo yeeso o noon ko Muhammad sallllahu alayhi wa sallam jeeyi ɗum woni janngo toon yeeso ɗo assalamu aleyka nan toon ayyuhannabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu ɗum rewoyte heen ɗum waɗe bange hankadi o gayni oɗo bange attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi aɗɗayibatu salawatu lillahi ɗum ɗo haaɗi ɗo ko Allah tan jeeyi ɗo ko Muhammad sallah sallam wini Allah kadi ko arata ko Allah jabto Allah sallllahu alayhi wa sallam so kaɗen ɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito janggon ɗigga mbañito janggon ɗigga on caggi nodde 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp taggira saggere ma a saggan ɗum yiɗa walla an keso jiɗɗa nadde jangde he bisimilla ma gara karanɗa sarɗiji ɗi aɗa belma janga a yiɗa gacca ndeƴa wassalam ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yaya li kala Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam nanɗon an jiɗɗo jeeyede e galle jangde he Dental Dina TV ko Yaya Ly numéro o noon ko 00221 77 906 14 81 mbaɗata an jiɗɗo wadde hen ballal ma kadi e jangde he e duuso he gonɗo YouTube gonɗo Facebook bisimilla moɗon gaare e balle jingge oɗon balle oɗon jingane gaare balle jingge duuse bisimilla moɗon waso mon weef festabina mona garam to baɗɗa foma yetto wona a walli a duusi jangde yahore yo Allah wallu e nande ko haalate jabde e gollude wassalam